Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma aljuma awri ko 11 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. Habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis guiɗoɗen no ma jaa toon to Florida kadi ƴeewen hono ndeɗo ƴiwonde wiyetende Milton rew noon toon ñalawma alarba hol bonandeji muɗum. Habaruji men parɗe politique on kanko Donald Trump campagne makko namdima o yoɓe kutoro otoji walla avion ngaji militaire uji wawde rendemo kanko Donald Trump. Habaruji men international to Israel hakkude mum Iran ene wayno ko hande kulol walla fayrena saabu anda ko Israel ko jogori wattade pour yoɓtade misilaji bernoɗe toon to Israel. ene waɗi Iran oɗo saaha joni nene bini jaali hakkude muɗum e leyɗele arabeɓe pour ƴewde beele guerre no wasa mbo yajji hakkude mabɓe kamɓe Israel e Iran. Habaruji men international mana en toon to Niger jeni laamu militaire gon toon ngu décision mo ƴefti pour hadde yimɓe ɓe ganduɗa ko koreji ancien président Mohamed Bazoum heftude nationalité ji mum ɓeɗon yimɓe. Toon to Mauritanie e tummade kadi habaruji gomiɗiɗi toon hono kanko gardiɗo laamu ngu hono biyeteɗo Diary e kanko kadi gonnoɗo ministre de l' équipement ene wayno ko caɗele no goni haɓɓe en ƴeew holko ɗen caɗele goni. Habaruji men ma nawa en toon to Cameroun hono kanko ministre toppitiɗo ko fate administration laamu ngu ene wayno waɗi communiqué o wi wonde ko hankkadi taji radio ji hay goto ala droit haalde ko fate cellal kanko gardiɗo leydi ni hono Paul Biya. ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu desuji muɗum joni joni. Siftindon toon hannde ko aljuma hawri ko 11 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. Ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni hannde garti e ñalawma aljuma ko guiɗoɗen habaruji men ko toon to Florida e tumnade kadi ko CNN holli hono kamɓe no goomu biyeteɗo fimaɓe ne continue wallodirde oɗo saaha joni yimɓe ene wayno ko yimɓe hohoɓe wonɓe toon laamu ɗum noon ko continue yilade e ƴewde so tawi won yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha joni hande ne continue yidde wallede saabu ko ɓuuri hewde Florida ene wayno woni oɗo saaha joni koye nder ndiyam e tumnade kadi hande koɓe kiisi yimɓe gono abbo e million ngaji ɗiɗi oɗo saaha joni galle kañumen ko toon to Florida ngala courant ɗum noon ko sibabude hendu wiyetende Milton ɗum. Hande kadi ne waɗi mettere wonde oɗo saaha joni hakkude yimɓe ɓe galleji men goni e ndiyam ɗum noon ko caggal nde laamu local gongu toon udditi réservoir uji ndiyam taw réservoir uji kewɗi uddirɗe ɗum pour yo ndiyam ɗam kadi ɓeydo e beeli ɗi ɗum noon kadi ɓeydata kadi ko caɗele wonande yimɓe ɓe ganduɗa galleji men goni koye ndiyam oɗo saaha joni hande tumnade habaruji gomiriɗi toon to Florida. ene donc ene wayno ko weyndu wiyetende Atlanta rigo ene wayno woni ko toon to e communauté biyeteɗo Lithia ɗum noon ko toon to Wargo Val ɓe mbi wonde ene wayno ko kene wona mayluji kene wona hedde 25 kilométre hakkude muɗum e Tampa ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko nokku mo ganduɗa en hawnaki sibabude réservoir uji ɗimmede réservoir uji ɗi en udditede ne wayno oɗo saaha joni ndiyam ɓeydima kadi hewde toon e ɗiɗon nokkuji ɗi ganduɗa ko gonti hande ko beeli sibabude tumnade kadi habaruji gomri toon ha hande tumnade kadi e sibabude battande ndeɗo ƴiwonde elen ene wayno ko toon to Caroline du Nord leɗɗe tati ɗe ganduɗa oɗo saaha joni hono kamɓe goomu biyeteɗo FDA noon ko fudde goomu toppitiɗo ko fate yamirde ko fate ko safrete ko ñamete o wi oɗo saaha joni hono leɗɗe tati ene manki toon diwan nokku Caroline du Nord ɗum noon ko sibabude hendu elen donc ɓe mbi lekki ko wiyete donc e tumnade hande habaruji gomiri toon mbi lekki hen gooti ko wiyete ko dextrose ɗum noon ko ɓuuri hewde ko 70% kañum koye ɗum ɗoji leɗɗe baddeteɗe e ɗaɗi pour ko fate taw ko ndiyam lekki gonki kadi wiyete ko lactate ringers ɗinon kadi ko ibuprofen e lekki goni kadi biyeteɗo péritonéal ɗum ko leɗɗe jalis ɗeɗo leɗɗe fof ko mankuɗo oɗo saaha joni toon to Caroline du Nord sibabude bonande ƴiwonde elen rewnan toon to
Caroline dina gummiɗo toon to Florida. Parti politique on kanko Donald Trump campagne makko no wayno waɗi ɗaɓɓante ɗum noon ɓe jaltini ɗaɓɓade ɓe mbaɗi ɗum noon fati laamu États-Unis pour wonde ko kanko Donald Trump yo ɓeydo renede e surtout kadi oɗo saha joni e wiide mabɓe koyeɓe kamɓe campagne makko yo waw hutorade autoji ɗi ganduɗa autoji taw ko autoji militaire uji pour wawde rendemo kanko Donald Trump. Ɗum noon ko nde ɓe gudditi kene won laabi ɗiɗi joni kanko Donald Trump omo ɗeɓi fellede ɗum noon ko sababude ɗum noon ñaayki wonde laamu ngu surtout secret service yo ɓeydu ko fate hen gueɗe autoji walla matériel mo kutorto pour wawde rendemo e ɗum noon ɗaɓɓande nde yii toon hono kanko président Joe Biden o wi wonde ko tant que Donald Trump namdaki ko wiyete avion ngaji F-15 ene wayno ko kala ko wawi wallude rendem kamɓe laamu ngu maɓe jaami ɗum ɗon e ɗum noon ene wayno secret service kañum hoorumi ene wayno woni koye wayli gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe hutortono pour wawde rendemo kanko Donald Trump. Ɗum noon ko caggal nde attentat ji ɗiɗi walla laabi ɗiɗi nde yimɓe ɗeɓi felludemo kanko Donald Trump. hande ko siftindon tan ko woteji ɗi ko heddi hen pour hadde 5 lewru novembre ko balɗe nogas e nayyi hadde woteji badde ñande 5 lewru novembre. ɗum noon siftindon tan ko won état ji ko wayno Ohio ene wayno woteji keñoraɗi puɗɗama déjà. ɗum noon ene wayno ko kala kadi binditiɗo no yiiɗi wodde ko toon to Ohio foti wodde eno foti ƴeewoyde nokku ɗo hooɗi ɗo holto bureau ji ɗo woteji ɗiɗon jamira ko jiita ɗum ɗon kadi étape par étape ma jonte garoje ɗe won état ji ma puɗɗo kadi woteji muɗum woteji muɗum jamiraɗi walla keñoraɗi ɗum noon siftindon tan koye ɗiɗo woteji ko kanko ancien président Donald Trump kanko woni candidat républicain e jaadiɗo makko ko JD Vance ko sénateur jeyaɗo toon to Ohio donc ɓe poɗɗodirta ko hono kanko vice président Kamala Harris ko démocrate candidate kañum woni candidate démocrate e kañum ne vice président muɗum ko hono gouverneur Tim Walz ko ɓen goni wonde foɗodiroɓe ko fate ardade leydi ndi ko jiiɗa ɗum woteji ɗi ne waɗi watanteɓe ko fate gouverneur watanteɓe ko fate sénateur uji représentant ji ko fate maire uji ko fate gueɗe kewɗe juge ji ne gueɗe mbaɗe noon ɗum noon ene wayno ko woteji ɗi mbaɗata ko ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 ko jiiɗa e ɗum ɗon ko fate sécurité leydi ndi ene wayno ko déjà kamɓe parti ji démocrate e républicain ji puɗɗima no fewi haareji ko fate toon to tribunal uji ɗum noon ene wayno ko démocrate en walla républicain ji goto fof nene wiya goɗɗon e yiɗi ko waylude woteji no poti wadde e won état ji surtout état ji ko wayno Pennsylvania ko wayno Georgia ko wayno Caroline du Nord ko wayno Nevada e ko wayno Arizona ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe avocat ji mabɓe ɗiɗo partiji nane kebbini ya garta e nder tribunal uji pour portude plainte walla pour jabade gueɗe ɗe ganduɗa en ɗaɓɓale ummiɗe tribunal sibabunde oye parti kalmisima walla oye parti welaka ko wadde seeya toon ɗiɗon état ji. Projet men international guiɗoɗen ko toon to Palestine ene wayno ko alhamis ɓenni ɗo hono kamɓe goomu toppitiɗo ko fate ko mbiyata conseil kamɓe cabinet mabɓe kamɓe laamu Israël ɓe ndendino toon to Tel Aviv ɗum noon dendugol mabɓe tumnade kadi haalluji jaltuɗi en ɗi ko ƴewde nanodirde holko ɓe jogori jabade walla holko ɓe jogori wattade Iran ɗum noon ko caggal nde Iran kadi kañum hoɗum wirlino misilaji kewɗi toon to Israël taw ɗum noon ko e wiide muɗum kamɓe Iran ko pour yoɓtade sibabunde Israël wari neɗɗo gardinoɗo Hamas toon to terrain kadi Israël wari neɗɗo gardinoɗo Hezbollah toon to Liban ko way wonto fof ne wayno oɗo dumunno hono kamɓe Iran naɓe ɓene kebbini ya garta e leyɗele arabe e surtout yenne kadi ko wayno Arabie Saoudite en ko wayno Qatar en ko wayno leyɗele ko wayno Égypte en Jordanie en ɗum ɗo fof e wiide mabɓe noon e ko tuuma wonde koɓe jiiɗi ko kamɓe ɗeɗo leyɗele d' abord non seulement yo katta Israël rewnude kala ko wiyete bombardement ji mum espace mumen mais aussi ko yo mbawa haaldude Israël beele ko fate guerre o ne darto ɗum noon tumnade habaruji gumiriɗo toon to Al Jazeera hono kamɓe Arabie Saoudite no en ɓe mbi wonde ko oɗo saaha ɗo ɓe goni ɗo en ala fof hankkadi bawɗo rewnude missilaji e espace mabɓe ɗum noon kadi ene wayno ko Jordanie kañum hooruma haali la même chose siftindon tan ko hakkude Israël e Iran ko ɗum ɗo juɗɗu woni ɗon e kadi wona leyɗele ɗiɗi denduɗo frontiére donc soit ko rewa to banggue Arabie Saoudite walla rewa to banggue Jordanie
walla ɓe ndewna ɗum to maayo ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe Jordanie e kamɓe Arabie Saoudite ɓe mbi wonde ko ni Iran ni Israël hay goto mumen ɓe jamirani yo hutoro espace mabɓe pour rewnude hen bomboji ko jiiɗa e ɗum ɗon ne wayno ko kamɓe Qatar emen continue haaldude ha hande Iran e caggal muɗum kadi ɓe kaltata e États-Unis kañum hoore mum ne continue wadde pression e Israël hay sinno o dumunnaji ɓen ɗo yiyama fama wonde ko Israël kañum hoore mum respectani ɓe kamɓe États-Unis ala fo donc ko États-Unis haalde mabɓe kamɓe Israël respecte ɗum e surtout kadi ko ɓuuri hewde ko États-Unis ñagotoɓe hay sinno kamɓe Israël eɓe gandi ko sibabunde balle walla support mo États-Unis waɗaniɓe ko ɗum ɓuuri hebbindeɓe doole ene wayno ko ala fof netare walla teddungal gongal hakkude ardiɓe leydi Israël surtout kanko Benjamin Netanyahu e kanko gardiɗo leydi États-Unis ono Joe Biden ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden mon continue haala o wi wonde ko o yamirani walla o yiɗa wonde Israël haysono watto werlo bomboji toon to ko wiyete centre uji nucléaire gonɗi toon to Iran walla même werlo bomboji toon to raffinerie ji pétrole gonɗi toon to Iran par ce que e wiide mabɓe kamɓe États-Unis e wiide kadi ɗaɓɓade kadi ummide toon to leyɗele arabeɓe kala nde Israël bombardi ɗiɗo raffinerie ji pétrole gonɗi toon to Iran ɗum ɗon kadi ma addu crise économique ma addu caɗele kewɗe ko fate ngaalu saabu essence ma monto ha ɓurta e kadi ɗum ɗon kadi ko kamɓe leyɗele gonɗe toon ɗe ko ɓurata tampude hen ko wawi wonde fof andaka taw Israël holno jogoto yoptorade kono noon e wiide mabɓe surtout kanko ministre mabɓe défense Yoav o wi wonde ko jobtogol ngol wonata tan forta tan ko hono kamɓe Iran koɓe mbaɗi ko o wi kono noon koɓe jogori wadde ko hunde bonde ko hunde hulɓinide e kadi yimɓe fof guila Iran ha yimɓe supportuɓe Iran ma kawi holno ɓe mbaɗiri ɗum ɗon donc andaka taw koɓe jogori wadde ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël ɓene continue hande kadi bombardude toon to Liban e toon kadi to Gaza e tugnade Al Jazeera ko haali hande kamɓe Israël e oɗo ñalawma tan ɓe mbaɗi ken wona 11 neɗɗo toon to camp réfugié biyeteɗo Jabalia ɗum noon e tugnade ha hande e seedantagal hono kamɓe médecin sans frontiére wonɓe toon ɓe mbi wonde kone wona ujunnaji neɗɗo nena ɓiili toon to oɗon nokku Jabalia sibabude kamɓe Israël naɓe contindeɓe ha nde attaque maɓe mbaɗata e ɗum noon ko ummoto weeyo e kadi kamɓe yimɓe maɓe wonɓe toon e oɗon nokku taw ko nokku civil en ko ɗum waɗi hono kanko ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza o wi hande oɗo ñalawma so yanti hen kadi tuggitande guerre o fuɗɗi nde en en wayno ko oɗo saha joni ken wona 2,190 neɗɗo Palestine najo warama toon to Gaza ɗum noon ko sibabude bombardement ji kamɓe Israël donc ene wayno ko hande kamɓe Israël ɓe limtante ko 1,390 maayoɓe sibabu hande 7 lewru octobre hitande 2023 taw ko Hamas wino wiya yani toon to Israël waɗi attaque wari ɓeɗo yimɓe hande ene wayno ko kamɓe Al Jazeera kadi ɓe ciftini wonde ko hande no kene abboye 100 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa Hamas dahini ɗumen ha hande gartani goppitaka ɗum noon ne wayno ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe kadi koreji men en continue hande ene ñaago kanko Benjamin Netanyahu walla ne mbaɗa seppuji pour wiide ko wondaka artirde yimɓe mumen naggaɓe o waɗa kanko ko ɗum ɗoji makko intérêt ji makko politique habruji men international toon to Mauritanie hono kanko mennoɗo won ministre toppitiɗo ko fate habitat leydi ndi kanko hoore makko kadi kanko wonno directeur campagne hono président Mohamed Cheikh Ghazouani kanko biyeteɗo Sidi Ahmed Wul Mohammed e kanko gardinaɗo laamu ngu hono biyeteɗo Mokhtar Wul Diaye ene wayno oɗo saha joni won mette gonɗo hakkude mabɓe donc ene wayno ko Mauritanaɓe fof ko ɗaminno ko wooti ɗi gasi nde ko kanko Sidi Ahmed Wul Mohammed ko kanko jogori wonde premier ministre e ɗum noon kadi ene wayno ko sibabude goho ko kanko waɗino directeur de campagne e sibabude kadi kanko hoore makko poste mo joguino en ko fate en toon to wiyete habitat ko goto e poste uji ɓurɗo wonde important toon to Mauritanie kono ene wayno ko caggal muɗum kanko hoore makko o yita e laamu ngu non seulement yita hen mais kadi ko neɗɗo goɗɗo Wul Diaye ko kañum waɗa premier ministre donc ene wayno ko caggal muɗum kanko Wul Diaye nde woni premier ministre nde kadi won jenniɗi o waɗi hen walla won malliɗi o waɗi hen sibabu noon projet ji surtout ko fate manque ko fate ɗe ganduɗa projet ji ɗi henna ko kanko Sidi Ahmed Wul Mohammed ardino ɗum ɗiɗon projet ji fof mbaɗa
ɗum noon ene wayno ko wonti gulwulti hakkunde maɓɓe kamɓe ɗe ɗiɗi. Sifti noon tan ko kanko Sidi Ahmed Ould Mohamed yontere caggal muɗum tan kanko hoore makko noma yo ardo parti biyeteɗo INSAF mo parti laamiɗo toon to Mauritanie mo Mohamed Ould Cheikh Ould Ghazouani ardi. Andaka noon oɗo sahaa joni holko ɗum jogori kewde kono noon ko wawi woni fof kanko Sidi Ahmed Ould Mohamed omo jogui ha hande dole omo jogui omo andodiri e yimɓe homme d'affaire uji mawɗi ko wayno surtout yenna goto e koreji Ghazouani biyete homme d'affaire biyeteɗo Hamidine Ould Ghazouani omo jogui kadi jokkodiral manggal surtout ene ɓe andodirɓe kanko premiére dame walla joom suudu Ghazouani biyete docteur Mariame Vadel Da ene waɗi omo jogui kadi ceylagal manggal hakkude makko e ministre de l' intérieur mo Mauritanie. Donc andaka oɗo sahaa joni est ce que ko kanko hoore makko wattede est ce que omo jogori continde wonde mo parti INSAF walla omo jogori kanko hoore makko yaltude ko carrément e laamu walla kanko hoore makko walla premier ministre o hawnaki mo ha yaltu nattu wonde premier ministre kanko warta e place makko. Donc ko poɗendure woni ɗon hakkude ɓeeɗo ɗiɗo artiɓe gardiɗo parti INSAF no Sidi Ahmed Ould Mohamed e kanko kadi premier ministre mo Mauritanie woni biyeteɗo Wuld Dieye. hande toon to Mauritanie noon kanko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani gardiɗo leydi Mauritanie ɗum noon ko e botu ngu wonno toon to Côte d'Ivoire o wi wonde ko oɗo sahaa joni wayno ko banque mondial ko waɗi ko hiisi ko fate gueɗe ɗe ganduɗa ene sababude changement climatique goɗɗo ene wayno ko ɗum waɗi oɗo sahaa joni kene wiye 80 million Afrique naaɓe goni koye ko jogor donc e konngol ngol ha wi wonde ko banque mondial no hiisiri wi wonde ko sababude changement climatique gandaɗo hawnaki ɗum ɗon ma force kene wona 80 million Afrique naaɓe ɗannade yaltude Afrique o wiide makko kanko wallude yimɓe ha ganda no kaɓiri oɗo situation. Donc kanko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani o wi wonde ko ene wayno ko fama tan oɗo sahaa joni ko o wi ko fama tan ene wayno ko caɗele kewɗe ko leyɗele africaine ne jogui caɗele kewɗe pour wawde wallude sukaɓe ɓe surtout cukaku dañde liggueyaji e kadi ene wayno ko kene wona million ngaji ɗiɗi o wi wonde kene ɓuura million ngaji ɗiɗi taw ko suka ko jontuɗo dañde ligguey ɗum noon koye nder continent africain. O wi ne wayno kadi pourcentage basal e leyɗele Afrique kadi koko ɓeydi no fewi surtout en oɗo sahaa joni yettima kene wona 30% ɗum ɗon ko ɗum hunde hulɓinide. Donc ene wayno ko kanko hoore makko kadi o haali o wi wonde ko fedde wiyetede association international de développement IDA kañum hoore mum ene wayno tinnima no fewi ko sakiti ko wawi no wallude kene wona temedere e 20 milliards de dollars américain pour beele ɗum ɗon ne wawa wallude programme uji ɗum o ko sababude ɗiɗon programme uji hono kamɓe ndeɗo fedde 14 million neɗɗo pour beele ne daña ko ndiyam jarateɗam ɗum noon ko hakkude ujunaji ɗi 17 ujunaji ɗiɗi 21 ɓe mbawino kadi ndeɗo fedde kadi wallude kene won 16 million suka pour beele ne daña heblede pour dañde heblede pour won liggueyaji won ɗum noon ko kanko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani o haali ɗum toon to wonno boto toon to Côte d'Ivoire. Toon to Cameroun hono kanko Paul Biya ɗum noon ko gardiɗo leydi Cameroun jarowo joni e duuɓi 90 ɗum noon ko gila mayirɗe lewru septembre o yiyaka omo yalti noon e télé walla omo yalti ni e radio ji kono ene wayno ko oɗo dumunde fof haala makko ko fati cellal makko ene continue haale toon to Cameroun ɗum noon koye gila e télévision ngaji e radio ji hay kadi médias sociaux ji ko ɗum waɗi hono kanko ministre toppitiɗo ko fate kanko ministre kalfinaɗo ko fati administration territorial e nder konngol ngol o haali kanko biyeteɗo Paul Atanga Nji o wi wonde ko à partir de oɗo à partir de ñalawma hanki 10 octobre hay émission goto hay neɗɗo goto yamiraka yo watta yo yewtu gueɗe kon ganduɗa parti e cellal makko kanko Paul Biya o e wiide makko o wi wonde ko cellal gardiɗo leydi Cameroun ɗum ɗon ko hunde ko fate ɗum ɗon kadi ko hunde jeeyande e sécurité nationale. Donc ɗum woni donc kanko ministre haali ɗum e tugnade noon e won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe beelaki ɗum ɗon mbi wonde ko donc ene wayno ko kanko ministre o kadi o wawi rokkude yamirore pour
gouverneur uji leydi ndi o kadi e nder e goomuji kadi e goomuji kadi ganduɗa henno oɗo sadio ligguey mumen ko rewde kadi e limde winditade kala émission ngaji débat ji ɗi ganduɗa gonɗi e médiaji privé pour wawde andude hol waɗɓe ɗum ɗon pour beele ɓe mbaɗa hen laabi mabɓe ɗum ko ɗum waɗi hono kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa en ardiɓe télévision surtout gardiɗo télévision wiyeteɗo vision 4 e kañum hoore mum ko présentateur débat biyeteɗo club d'élite kanko warama ko haali wonde ɗum ɗo ene wayno ko violation pour ko mbiyata liberté d'expression e kadi violation pour démocratie ene wayno ko kanko oɗo en gardiɗo vision 4 hono biyeteɗo Boni Philippe o wi wonde ko ene won sibabude émission ngaji ɗi o jogui noon ko kanko hoore makko il faut ko wawa ƴewde kadi holno wayliri ɗum ɗon haysinde eɓe paami wonde ko beltaki oɗo sadio en ɗum ɗo ko violation ko fate droit moɓe joguino ko fate journalisme e walla ko fate expression ono goɗɗo kadi biyeteɗo Ngoma Bouba Ngomena on kadi ko woni koye canal presse canal 2 international e wi wonde ɗum ɗo kadi non seulement ko violation pour ko fate liberté d'expression kono noon kadi ko hollude kadi hono ministre toppitiɗo ko fate administration territorial kañum hoore mum waɗani ligguey mum par ce que ligguey oɗo ɗeɗo jamiroje ɗe o haalata ko fate holno habaruji mbaɗirte e goɗɗo mbawi foti wadde ɗum ko ministre toppitiɗo ko ministre kalfinaɗo ko fate communication ɗum ɗon kadi o wi ɗum ɗo ko ligguey ministre toppitiɗo ko fate communication walla fedde toppitinde ko fate communication e leydi e ɗum ɗon kadi ene yantame mabɓe député goɗɗo biyeteɗo Jean Michel Ninthio on kadi hoore wi wonde ɗum ɗo ko gonga donc wawi on foof ene wayno ko kamɓe Cameroun naɓe oɗo sadio joni ene wayno ko yamirore ari toon hay goto fotani haalde ko fate cellal makko kanko Paul Biya cakkitorɗen habaruji men ko toon to Niger hono kamɓe laamu militaire gongu toon go on ɓe ƴefti hanki décision ɗum noon ko décision fati kadi e habde hono kanko famille makko walla sehillam makko kanko ancien président Mohamed Bazoum e décision mo ɓe ƴefti ɓe mbaɗi ɗum ko décret présidentiel ɓe mbi wonde ko oɗo sadio ne woni ko woni yimɓe sappo ɓe ganduɗa ɓe bindi ɗumen ɓeɗo ko yimɓe ɓe non seulement ɓe koolaki ɗumen kono ɓe mbi wonde ko hankadi natti jogade nationalité Niger sibabude ɓeɗo yimɓe kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa jokkodirɓe leyɗele étranger walla gouvernement étranger pour fewjude bonandeji ko fate intérêt leydi Niger walla laamu Niger walla dillinde ko wiyete walla bonnude ko wiyete kisal toon to Niger donc ne jeeya ɓeɗon ko yimɓe ɓe ganduɗa ene jeeyaɓe e région ngaji gonɗi toon to Iferouane Ingal Niamey Agadez Zongo Latakabia Zinder Malbaza e Ciba Tombo donc ko ɓuuri hewde ɓeɗo kadi ko koreji makko kan Mahamadou Bazoum gardinoɗo leydi Niger ha hande nangaɗo caggal nde kuddita baɗa toon mois de juillet hitande ujunnaje ɗiɗi nogas tati donc ɓeɗo yimɓe sappo ene wayno ko no ɓe mbirni ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo sadio on ɓe koolaki ɗumen ɓe takki ɗumen kadi ene wayno kañum ko minen jeeya e complot ji pour bonnude leydi Niger tungnade kadi e décret mo kanko Abdourahmane Tiani o signini ɗum pour wonde décret ittude national walla heftude nationalité ɓeɗo yimɓe ɓe tuumi ko yimɓe wat boniyankoɓe bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma aljuma 12 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.